Actualité de la semaine ko Cour de compte won rapport goto mo yaltini wonde kalis force covid 19 baɗanoɗo sahnde covid o ari nde yimɓe fof moni fof wiyama yo wonko waɗi hen moni kala waɗi hen ko Allah wawni ɗum kadi laamu ngu wodi ko yaltini waɗi kadi yimɓe woɓɓe mana bayerde fo en mbaɗi hen mana ngaluji munen wodi noon halfinaɓe ɗum kono ko ɓooyani Cour de compte yaltini rapport goto wi e kalis o won hen ko rewnaka lawol raɓiɓinade pour ha ɓuura labde won hen ko wujja won hen ko détourna waɗa e banggueji goɗɗi jojjani fidirani haydara e covid 19 eywa to maaroji en to sell en eko nandi hen eko nandi hen e gueɗe goɗɗe holno jiiruɗa ɗum en tant que ɓiɗɗo leydi ndi eyyi ko adi foof kam ko hunde nde ganduɗa ko kaɓantuɗen guila atana par ce que un gouvernement sobre et vertueux wiya non onon gouvernement sombre bon non ko kannamdiɗo gon koye jaɓadema d' accord ko ɗum woni ko wiya donc so tawi ɗum woni ko wiya so hono ɗum ɗo waɗi min mbawmi wi ɗum ko scandale scandale pour quelle raison jusqu'au preuve du contraire par ce que ko wiya ko min won information ji dañmi hay so tawi mi yonnani ɗum ni par ce que venant de cette personne peut être que min miɗa jogui courage miɗa jogui wawde haalde ɗum wiide peut être waɗɓe rapport ɓe est ce que no waɗi fiable waska ko yimɓe joguiɓe casquette politique mais l' essentiel so tawi no woodi noɓe kaldiri ni kala sénégalais hannde no foti mettini ɗum foti musnade ɗum par ce que way kono tawa neɗɗo ɗon leeli ene maayi aɗa tawi ƴiyam mum aɗa temuɗo aɗa ñaama par ce que tawi ko yimɓe ɗo gonno e situation ji baɗɗi difficile kono kadi wonko mo keɓmi yewtidde hen heccanki ko haalni kam ko kadi ko hunde nde hakkille wawi nanti woni holɗum o wi kam cour de compte konko omo jeeyano e ɓe ngannduɗa ko ɓen gaddanno nebam gaddanno kadi macaroni o wi urgence baɗanoɗo o e frontiére ji wonen guddaji e transport o no heɓortono ni o wi forcément won ganduɗa wawata wadde kono o wiyani en général noon foof ko noon wayi par ce que min nani hen caggal muɗum ɓe ganduɗa no mbaɗa won goɗɗum gaddu goɗɗum ono haaldira mais l' essentiel minen kam komin mbiɗi yiiɗi en tant que sénégalais kalawɗo o min jiiɗi ko justice yo waɗ ligguey muɗum min jiiɗi ko état o e hoore muɗum kono le président no wiiri o yamiri le premier ministre yo waɗ ɗum tiré au clair yo waɗa tiré au clair ha population anda vraiment ɗum ɗo kam waɗama tiré au clair ɗum kam hamin jiiɗi ɗum kala baɗɗo hen ko wona lawol yo waɗe sanctionné ha aduna fof anda janggo e janggo so fawama farani memɓe ko jeeya mais an en tant que neɗɗo cikkuɗa ko wayno Cour de compte en ko wayno IGE en ko wayno sentif en ko wayno ofnag en ene mbaɗa rapport ha gayna neɗɗo wima ɗum mana ɗum ko sonde politicien cagoulé e an en tant que neɗɗo ƴoƴƴo enen fof kede joom hakkillaji an non mbimi mi anda sa hettimami moƴƴi mbimi enen fof kede joom hakkillaji wona ko neɗɗo haali kam ko nananmi koko hakkillam jabnami tan koko ɗum jaɓanmi min par ce que min jusqu'au preuve du contraire paɗanmi tan ko justice yo waɗ ligguey mum par ce que cour des comptes ko hunde ko ganduɗa wiya ko yiya yurnitoyo so yurnitima ha gayno yo addu so addi holla wiɓe ɗum ya yurnoyɓe ɓen joni so gayni kamɓe poti ƴewde ɗum ɗo oɗo dossier nawe justice justice waɗa ko foti wadde ko aduna o foof sénégal foof anda vraiment ɓeɗo ko mbaɗno ko cikkuno ko daɗi kono daɗani min ko ɗon woni patmi haala ka kono heddotoɗo goto fof e version muɗum kalmi ɗo ko version mo nanmi kono version est ce que on version ar jaɓa ɗumano min no waɗiri mi expliqué ni je trouve ça logique tan et ça n'engage que même non biɗo comme biɗo non ko hokki kam ko comme comme version to banggue macaroni o e neɓam ɗam no addirani eno yeeyirani eno heɓira ha yettiɗo ni ha wawa nawede automatiquement dans toute l'urgence min banggalam so tawi comme juge o noon mi jaɓanamo ɗum ɗon konko mais mi wiyani en général cour des comptes ko waɗi ko foof ko noon wayi non non on min poti min yewtit o haalni men ganduɗa min naati hakkillam min Abou Kane ko min goto waɗi engagé bon comme o bio man Cour de compte son des politiciens cagoulés non on sinno min wonno kongo mi haalta ɗum casquette mo jogui o sinno min Abou Kane joguino oɗon casquette mi haalta ɗum par ce que pourquoi aɗa ko tagui mi anda mi wawa wonde kilifa e leydi ndi kilifa baɗɗomi kilifa o hoolo ko foti Cour des comptes wi ɗum ya liggonumi oɗo ligguey jomumen mbaɗa ligguey mum ha gasa an e maɓe poti e leydi ndi mbiya aɗa juge ɓe en tant que ɗe joguiɓe casquette uji politique ɗum peut être ko min fonno haali ɗum wonta jaam kono wonɓe ganduɗa potani haali ngala droit haali ɗum min e yiyannam voilà paɗen koye élection 2024 yimɓe hewɓe ene mbiya président Macky Sall kañum fotani wadde manan candidat kanko hoore makko ni o haali no o wi mboɗo mi ɗaɓɓa
élection 2019 mboɗo mi ɗaɓɓa so tawi on batti kam min manan ko 2024 gaynami mi yaaha goɗɗo o ara ƴetta o haali ɗum e radio ji o haali ɗum e télé ji o windi ɗum hay e deftere makko eywa kono haa ɗo ɗo yarete yimɓe heewɓe ne mbi jaɓɓal ngal yaɓɓingal ko jaɓɓal yidde wadde candidature muɗum e holno liirtuɗa ɗum an eyyi min no jiiru ɗum ni ko position mo joguinomi hen en 2019 haa ɗo hannde to joguimi ɗo ko on position joni hol position joguinoɗa hen an par ce que min président ko haalnuno kam ko o wi kam kala ko faye 3e mandat omo haɓo ɗum mi haali ɗum télé goto pullo nodam mi invite am toon hannde kadi mi haalta ɗum ɗo hen par ce que min nde ummi ko programme parti idéologie am ko parti waɗata déroulé programme muɗum wona neɗɗo en tant que personne o dañi duuɓi makko jeeɗiɗi mbawmi lim ɗum ko 1 mandat o dañi duuɓi makko 5 mbawmi lim ɗum ko 2 mandat so wi omo yiɗi un autre deuxième quinquennat ɗo ɓe mbirata ɗum ni kalami ko constitution no wiiri ni firti o dañani oto jeeɗiɗi ko mbiɗo ala hen yimɓe makko hewɓe mbi ko o wonata premiére oto wonata deuxiéme mbimi constitutionnellement ko jurnitimi ko so ƴefti dossier ji makko o nawi conseil constitutionnel ne wawi wadde validé candidature makko kono min ABOU KANE wonko ɓurinimi oɗon candidature ko ɓuranma moralement moralement woni konngol ngol o haalno kam ngol wonko droit hokkatma min mbimi yo moral haade ɗum en réalité gurdam meɗen e réalité diine meɗen ɗum tagui mbimi ko jeune président omo foti kadi hokkude exemple aux générations futures par ce que omon ko heddi yeeso ko heewi pour ko wawa yaltude par la grande porte heddo noon ko wiyete ko loi anci kono min personnellement ɓurinimi komin daña candidat e parti est ce que sikki ma on dañ candidat e parti on mbaɗino séminaire ɗeɗo balɗini yidde wadde candidat mum kono finalement min ABOU KANE koye aduna kaldanmi kalami koko ɓurinimi ko mi yani ko wonata ko par ce que mi ɓoyi haali ɗum mbimi wontude ɗo président Macky Sall wona welede ABOU KANE wattatamo ɗo ummademo nde kadi wona welede ABOU KANE ittatamo ɗo fof woni koye gueɗe Allah waɗi ko waɗanno gayni kono mbaɗe eɗen guura ɗum kadi eɗen tolni e haalde ɗum eɗen jogui kadi droit ji meɗen wiide haalde hen kadi miijo meɗen mais an hannde soko tawi no ƴettuno candidature makko nawi ɗum conseil constitutionnel ɓe mbaɗi validé ti battre campagne pour lui non ɗon mi artata ɗon taw ɗon mi artata ɗon taw i komo arde ɗon mbeɗani ko tawi hande mi arta toon par ce que ay politique ko ɓuuri wadde grave e politique ko analyse politique ko par principe uji neɗɗo yarata hen ha hande ɗo to jooɗimi ɗo position am ko 2e mandat makko contrat am e président Macky Sall ko gassi mais wonto leydi tolnoto il faut que écouter très bien ko kalami ko wonto leydi tolnoto tu es obligé d'avoir des choix mbaɗa porte choix ma par ce que wonto tolnoɗa mbiya ndiɗo leydi somi waɗi dani koko huɓɓata somi yaaɗi eko huɓɓat ɗum ko j'ai une part de responsabilité walla somi waɗi dani ala ko wontata ɗum ɗon foof ene jeeya analyse uji tagata jomum e ƴefte woni décision ngaji way ko woni jomum yiya ha ɓoyni ara transhumance wiya pourquoi ari transhumance mais so haali logiquement et idéologiquement ko puusimo yaade transhumance omo jogui raison ji makko mais wonmo yiyantama ɗum won dewo e caggal mo yiyantama ɗum ɗon mais min personnellement min ABOU KANE 2e mandat président mi yiiɗa ɗum mi sakkaki ɗum kadi mi haalini ɗum kadi mbimi so tawi o waɗi ɗum wonto tolnotoma mi daro mi ɓorno wuttam kadi mi haɓaymo koye ɗum ɗon mi jeeyaka e wiiɓe mi yaaɗani président mi jooɗo gallam mi wurita walla mi waɗata campagne ala mi wawa waɗanemo campagne 2009 de guilay dekkal ngor mi waɗanamo campagne 2012 mi waɗanamo campagne 2014 mi waɗanamo campagne 2017 mi waɗanamo campagne 2019 mi waɗanamo campagne kala campagne meɗɗo dawde e APR mi ɓonnimo wuttam mi dañani vie de famille mi yaltat 2 heures mi yaltat gallam 8 heures subaka gartanmi toujours ko 4 heures du matin 5 heures du matin 6 heures du matin mais an ɗum holko jibinanma an ɗum holko jibinanma a yiɗ neɗɗo o tan ko yidde non wona yidde min yidde mi Macky e yidde mi Daouda ko des cas à part ko jiɗmi Daouda ko fof so haraɓe Daouda yentimi haɓata Daouda so tawi ko politiquement ko jiɗmi Macky Sall ko fof so haraɓe makko yonti politiquement mi haɓata makko politiquement par ce que mi nawɗani ɗiɗo ɗiɗi mi nawɗani yiddami hakkude mo jomum mi nawɗani kadi yiddam e idéologie am politique mo jeeymi hoorem min personnellement min ABOU KANE par ce que en mbiɗi politique wona diine ko idéologie hen tan aɗa yirlo somi yiiɗi kadi somi yiiɗi je donne à fond min c'est comme ça je suis somi yiiɗi hunde je donne à fond
min so biɗi campagne législative ɓen ɗo eno min ABOU KANE danam dow 1000 francs mi hokkaka min luwi otam soodi carburant am parrainage ko min waɗi parrainage ujam mi hokka leader taw 100 francs rokkani mi. Mais c'est grave ça. Campagne oɗo ɓennude ko min luwi otam aller et retour 10 jours mi yoɓa chauffeur aller et retour wutte mo ɓonni mi t-shirt ko min yoɓati min fewnanta min soda lago sam marron mi waɗa hen photo jam mi yaade hen mi soda pantalon mi soda chemise mi waɗa marron beige ha ñande gartanmi somi wuttam ko min hettanto hoore min yotanto hoore taw wona moye parti libre sa welama gona nder 100 metam jalta ko ɗum waɗi ɗum woni ko tagui mi jogui courage haalde ko kalami ko min junggam dow ala politicien sénégalais daratoɗo so diwi Baba Diallo mo Azer biyowo ABOU KANE mi waɗanima e laamu Macky Sall ɗum ɗo e ko ganduɗa hay sa maayi ɓiɓɓe ma kaltu on ala anda so tawi o ko candidat makko waɗama validé man aɗa waɗnamo campagne quoi non ɗum c'est ko analyse wonata kono kam miɗa yaadani hen ɓurinimi min ABOU KANE wona ko ɓurinimi ko wonata ko Allah andi ko wonata ko ɓurinimi ko parti o daña candidat nden ɓuranmi softude nden ɓuranmi dañde pellital wawde waɗde campagne pour la paire. min dokkuma micro mbasiyeɗa bandiraɓe e jirtina kadi faya koye année 2023 mbasiyoɗa kadi duwoɗa ama sa duyma tan Allah jawat par ce que haalama kane gonɗi trop eyyi caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum amin ñaayi kadi bandiraɓe e yafude fewi wonno haalde wona hunde wemde surtout yesso écran ene wawi taw won ko kaleten taw to kaleten ɗo yimɓe kettorta ko noon pamirta noon wonno haalde foof e musde hettade e famede to haalde o ɓuuri musde kaldiɗen tan ko eɗen jogui jort ko kalden ko ma naf leydi ndi ma naw leydi ndi yesso wonno leydi ndi ala ko yiɗi sowona jaam Allah hokki en pétrole Allah hokki en gaz eɗen goni leydi wondi en voie de l' émergence wona hunde nde wiyetene wona gonga ko hunde nde ganduɗa yimɓe foof ne jiira ɗum ene jiira ɗum guite muɗumen donc eɗen ñaagui yo Allah waɗan en jaam kala keɗen mbaɗa kadi mbaɗen hen e jaam auto politicien goto jaɓane jogade hayre ƴettade huɗodirede wasodirde bande walla basodirde e damma kono développement leydi ndi ɓamtade leydi ndi yo jarane hunde foof par ce que a hokkiraki carte d'identité ma tan ya jooɗo walla ya wat sanctionné walla ya jooɗo tan mbiya min dal ala ko jarnimi ɗum ɗon ala ko droit ma an jeeyi ko woni droit ma ko ya wat ɗum ɗon eɗen mbawi wi ɗum bandiraɓeɓe caggal ɗum kadi eɗen ñaagui Allah jomiraɗo joom bawɗe o joom bonde o yo Allah hokken nadde kadi e 2023 e dow jaam tawno wonde cellal tan wonde kisal tawno wonde ɓeyre wonno leydi ndi ala ko yiɗi sowona deyre komin ɗanniyankoɓe hamin gandi leyɗele kewɗe ko huɓɓi ɗum noon hannde eɗen dogana ɗum leydi meɗen wasi yettade on saaha foof wulanno ha yimɓe woɗo ko kuuli kono eɗen jetta Allah toujours yimɓeɓe ne daña deccude donc ɗum ɗon koye jaam tan wawata wonde ɗum mbawaten waynodirde bandiraɓeɓe eɗen ñaagui noon vraiment kadi nde président wattata hakkille e jeunesse muɗum o walla ɓe e liggey créer des emplois wona des emplois ɗi ganduɗa tan ko contrat ji lebbi jeegom walla so laamu gasi tan goto fof wurto e chômage à la sens wadde créer emploi Allah no hokki en leydi jondi Allah no hokki en nangue yongue Allah no hokki en ndiyam des 60 et quelques milliards uji ndeɗa mbaɗe financé e guesse ɗeɗon guesse fof hande sa daari joguiɓe ɗum ɓe ko alɗunoɓe ha gasi enen continue ngal ɗiɗon ha machine ngaji ɗiɗon moyen yo hokke miskineɓe ɓe soɓe ndemi ɓe gartire yimɓe ɗum woni ko nabɓo ɓamtata leydi kono sa ari leydi a tawi ɓamtinoɓe ɓe ne ɓeyɗo ɓamtade ko wasnoɓe ɓe ɓeydi to wasde ɓeydi to tamputi donc noon yooɓe mbattu hakkille mabɓe e yimɓe miskineɓe ɓe ɓe ballaɓe ɓe gummo e ɗiɗo tampereji ɗiɗo caɗeleji min beltanimama ABOU KANE haalullaji ma mbaɗi fayida a waɗi ko gowɗa wadde e kadi gonga yaltiɗo nde e tawno wondude e Allah ɓuuri wondude e goɗɗum soko tawi neɗɗo a wonde Allah tan kala kaɗa haala kaldirta ko saabu Allah yidde anji haɗata neɗɗo ma nan haalde gonga ɗum noon mbiɗen ñagono moon Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe min beltima no fewi e temps mo dokkuɗa rendo Sénégal walla rendo fulɓe jogorɓe heɗoyade yewtere émission Sénégal men e Winndere-tv Winndere-tv noon ala paltor kala mo ganduɗa aɗa jogui kaɗa haala soko tawi a jokkodiri e Winndere-tv arɗa ha ɗo maɗo nde tawno il est temps bandiraɓe kala ko woni e ɓerde mumen mi nani goto e anduɓe ene kala ene haala wi leydi way kono barme ni barme so fama e jeygue waɗama ndiyam woto hippe yo oppe sene fasa curki wona yaltude yimɓe ne so goppama ene kaala beddata ko kaaƴe so yimɓe kaɗama haalde tan beddoto kaaƴe ɗum noon haalde nde ko hunde wande fayida ABOU KANE min beltanimama de non merci wona kadi a weltanama no fewi par ce que kala ko waɗi c'est important par ce que ay neɗɗo wonko wonta e ma sa yaltinani ɗum tan tu n'es pas à l'aise
ko mbiyata bandiraɓe e Winndere-tv no Winndere-tv tan koko gowɗen haalde ko tan ko en ngala ko wona leñol ngol en ngala ko wona ɗemgal ngal eɗen parnoro ɗum jinnaɗam gorko no wiyannom leggal ɓooy ɗum en ndiyam watta ɗum noro nden min jibina ɗo koye Pikine min mawni ɗo koye Pikine ko ɗo min mbaɗi foof kono hitande fof wiyanno ko yomin jaa guesse yomin jaa min janggoye ɓurana yomin jaa min tenoye yomin jaa min ndenoye guesse hande ɓe ngala ɗo kono nafti min par ce que min hande to konmi ɗo ndungu hikka min dañi gawri alhamdulillah rabbil alamin min jeehi min ndemoyi min coñoyi mi hande nana jooɗi fawru hamin mbaɗa partenariat e yimɓe ɓe ganduɗa hande nanayi e nder Podor hamin kokkaɓe kalis ɓe ndema min mbaɗa fereji soɓe gayni min mbaɗa peccan ha ɗiɗon maaroji hande min nangga ɗum hamin nawa e magasin galleji amen hamin ñaama hen taw min jeewoyan banggueji goɗɗi hande ɓuuɓol nene fuɗɗi ne jahanmi ɗe Fouta mi nawi grillage miɗo waɗa maraîchage e nder gallam légumaji am foof miɗo wawi ittuɗum e nder gallam mi hokka gallam ñaama mi waɗa élevage am foof miɗo waɗa ko ɗum tagui min wiide yimɓeɓe so tawi en duttima tan eko jeyɗen ko eɗen mbawi yitude hoore meɗen eko joguiɗen ko oɗon jarlo noon oɗon jaafo ɗum tan woni komin joguino komin beddoto hen yo Allah waɗan en jaam wonno hunde fof kadi koye jaam heeƴata musidɗo moɗon guiɗo moon Abou Kane gorko mo hawre mal jiɗɗino hande Dakar arnoɗo yewtide bandiraɓe e ko ganduɗa ko eɗen jogui jortu koko nafata leydi ndi eko nawa ɗum yeeso merci a jarama